fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to guetema to awoyni to fasudeɓe to kuñankari to gawinane to kolomina to gurela bachirou to gurela basirou to jamweli rangaɓe to lumbugana to kuñankari ko on takkusan juula ha e nder dulala ceerno abou ahmeda basirou to awoyni beyrouth ha to dulala ceerno bachirou ba to gurela abdoul kawele ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi mauritanie aseta hanki o mohamed cheikh el ghazouani hoorejo leydi ndi jamma hanki o waɗi discours makko ala nation ko fati e manditare leydi ndi to leydi sénégal sénégal naɓe hewɓe yimɓe dawrugol guila e jeeyaɓe landal laamu kam ha e landaji lunda kala ɓe kolliri tigui ɓe beltaki haydara ɓe jonnani e ko hoorejo leydi ndi Macky Sall bismi biyeteɗo bismito palais présidentiel biyeteɗo djibrila ngom taw ko jamfiɗo catala bitegal yewmi askani to Matam to leydi Mali ko cumu ladde kulɓinigu wanno e nder falde ñorodi Sahel to leydi Niger wuuro witego Tera waɗi seppoji men hollirde mette mumen falade ko fati convoi militaire uji bolokinoɗo ko juuti e nder leydi Burkina Faso kamɓene ɓe kolliri mette mabɓe e nder seppoji yimɓe tato mbasi hen pittali men fodde sappo e jeetato neɗɗo mbarmi hen to leydi Soudan laamu leydi Soudan laamu leydi Soudan holliri tigui wonde dadiɓe e coppinaɓe aynima mbaɗi jangu mumen e kerola hakkude mabɓe waɗi mayɓe e barmuɓe hewɓe to leydi Inde ko sagata gorko goto kollirnoɗo tigui wasi fittanu mum e nder accident taw ko moto ferinomo caggal nde docteur oɓe kolli o yalti aduna o mofta e nder morgo kila jamma ha subaga caggal ɗum ko ɗon tigui ɓe tawimo dilla e oɗo saaha joni mo tawi juuɗe safroɓe bisimilla moon e ketki hotodirte joni jañuɗen. ceerno Djibisi ko wittiyanke ko safriyanke safaruji fina tawa ceerno Djibisi ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra kista fibrom dogan sita rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djibisi ne safra worɓe ustoraɓe goragu e worɓe ɓe ndiyam mumen moƴƴani ceerno Djibisi ko bawɗo listihara so waddima listihara sikkata mataw ko nder ɓerde ma woni ceerno Djibisi ne safra rafiji kewɗi rafuji worɓe kewɗi ne jiida cirol ceerno Djibisi ne safra worɓe sattoraɓe dewle e rewɓe wonduɓe gorko ladde kala ceerno Djibisi ne tawi oɗo saaha joni nder leydi Sénégal to wuuro witego Djoum kala jiɗɗo hebdemo to leydi Sénégal numéro makko leydi Sénégal mbatta ko 00 221 78 163 24 82 so tawi noon ko banggue WhatsApp jiɗɗa hebdemo ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 47 22 80 84 ceerno Djibisi ne wiye dendagal Sénégal naɓe kala to mbawɗon wonde ne mbawɗon wonirde kala oɗon mbawi neldede safaruji moon hano hannirta ni e dendagal rafi e haaju mo neɗɗo jogui kala ɓurata ujunnaji 2 CFA ceerno Djibisi ko bawɗo listihara joom istinjab ha timmi jaadinɗo ɓalawal danwal kala ceerno Djibisi so yennama ka miskino Allah safruma ha mbiya wen so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo seydineji bahliti hoore mum ha bawalla jano bargal ceerno Djibisi ne tawi oɗo saaha joni jillumo nder leydi Sénégal omo jogui leɗɗe pewnaɗe ha fewi bawɗe neldede kala leydi e kala continent omo jogui usula e pegge pewnaɗe ha fewi ittoji dabruji e ɓeydoji arsigaji ceerno Djibisi base mum ne gollo e nder Nouakchott lamrugo leydi Mauritanie te legal bitegal Nettek
en tawe ɗon miñi ko ene wiye Alassane Sy numéro téléphone mum ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗori ɗum ala ɗo woni newiɗo sanne sanne mbadden danɗo faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dew nogas jeetati lewru jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goho kabaruji men ɗemgal pular ɗo e habrirde he ko musidɗo moon sehil moon haali Abouba ene nanggani en to banggue karallagal to ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje musidɗo men sehil men Saydou Abouba hono noon mbiruɗen e gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorɗe en ko aleta hande o woni manditare wattore duuɓi capanɗe jeegom e goho ko leydi Mauritanie hebno jeytari mum jamma aseta hanki o Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi o waɗi discours makko à la nation hoorejo leydi heewi wadde kala jamma ñande so weeti ko indépendance leydi mum dow discours o noon koni tigui lelori dow inde Allah jooma juruma keeriɗo e joom juruma jaaƴo mo ala to herti omo noon ɓesgu leydema aseta janggo o mawnintena manditare wantore duuɓi capanɗe jeegom e goho hitande ko leydi meɗen Mauritanie hemno jeytari mum ko ñalawma weltare ko ñalawma fête nationale manditare leydi ndi noon jeytari woni jeytari leydi ndi ko événement mawɗo no feewi e nder histoire woni tigui e nder tariha leydi Mauritanie ngu ɓesgu leydi ndi bindi e nder tariha leydi ndi tawa kadi ko tawaɗi on histoire ɗaɗi muɗum ko jambareɓe leydi ndi woni le euro kañumen tigui mbawi tigui awde ɗin ɗaɗi e lorde ɗin ɗaɗi ɓe dosiri ɗin ɗaɗi ƴiƴumeje mabɓe ha wonti lekki kina lekki noon jibini ko wiyete liberté woni ndimagu e souveraineté ha ɗuma wonti leydi taw ko leydi moderne woni leydi indépendant e oɗo saaha joni wadde ko ɗum saabi e kala saaha en ciftorat ɓen en mbaɗatɓe ko wiyete hommage kala ñande nogas jeetati lewru novembre oɗo saaha hande noon mboɗo yetta mboɗo jarna dendagal dadiɓe leydi men dariɓe no doole mumen ponno dariɓe rende leydi ndi e rende ndimaku leydi ndi ko noon kadi mboɗo yetta mbaɗa jarna dendagal ɓesgu leydi ndi kala mbaɗa jarna dendagal ɓesgu leydi ndi kala guila de génération ha génération dariɓe ha dariɓe ha leydi ndi wonti leydi ƴellitidi wonti leydi ndimridi wonti leydi moderne caggal Allah hoolaram noon koye mon woni onon sagataɓe leydi ndi woni sukaɓe woni jeunesse leydi ndi saabu ko jeunesse kañum woni wonki leydi ko onon kadi goni yakare janggo onon goni yakareji wonon joni yakare leydi ndi janggo mboɗo heeɓi haqiqa wonde janggo woni avenir leydi ndi fawi tigui koye ɓesgu muɗum fawi kadi koye jangde moƴƴere e heblo moƴƴo wonande ɓesgu wonande jeunesse leydi muɗum onon ɓesgu leydem woni cher compatriote saaha ɓennuɗo o doole laamu ngu wonno tigui ɓurno yaarude koto banggue haɓade wadde justice sociale woni tigui haɓade basal haɓade miskinagal haɓade kadi falade e haɓade ko fati kayi e miskinagal e haɓade leñamagu ko ɗum saabi noon projet ji kewɗi keɓani waɗede walla keɓani ƴettama keɓani gasde en jokki noon e kala hen eɗen gandi noon kala hen ko heɓano waɗede walla hen ko fuɗɗono gasani ma en daron hano ɗum gasiri hano ɗum moƴƴitina hano hannirtini mboɗo fodani on e ballal Allah inchallahu kala ko podoje mbaɗannomi on inchallahu ma ɗum waɗe hano hannirtani doole am kala noon ko haɓade oɗo saaha joni ko haɓade mbuñaari e borjingol ngaalu leydi ndi e yidde ko wiyete gouvernance moƴƴo woni laamu moƴƴu e nder leydi he mbuñaari noon ko ñaw bonɗo no feewi ko kañum kadi tardinta dendagal kañum saboto ha dendagal eɓɓoje e dendagal projet ji mbaɗaɗe e leydi mbasa waɗede hano hannirta ni mi yiiɗa noon haare haɓade mbuñaari mi yiiɗa tan ɗum wona ko wiyete slogan woni e konngudi jinmi tigui yo ɗum won gonga e gonga haɓade mbuñaari tigui yo won gonga e gonga mi yiiɗa kadi
jaɓade mbuñaari wonta mbuñaari nder leydi he laamu ngu noon nana dari yidde ɓeydude ko fate indépendance woni tigui hokkude ko fate autorité justiciére hokkude ɓe ndimagu mabɓe ha timma e ko noon kadi ko fate autorité législative kala ha heeɓa ndimagu mum ha timma boɗomi dari yidde réformude yidde tigui fewnidde gouvernement o yiddemi kay ko yo gouvernement o yo ɓatto ɓesgu leydi ndi ɓatto population o ɓe ketto e kala saaha caɗele ɓesgu leydi ndi jogui ɓe mbawa hettade ɗumen ɓe mbawa e kala saaha kadi ñawdude caɗele ɓesguji ɗi jogui kala nde citoyen woni tigui kala nde neɗɗo jeeyaɗo e leydi he walla guurɗo e leydi he ari e nder nokkuji gollorɗe woni nder bureau ji walla e poste uji yo hette ha no hannirta ni ɓe ganda caɗele mum sone wawi réglanede fewnede caɗele mum tenede caɗele mum humte so tawi eɓe mbawa ɓe kala ɗum konngudi moƴƴi no fewi jomum yaltata ɓerde mum no ɓuuɓi cher compatriote ɓesgu leydam ɗiɗo duuɓi ɗiɗi noon en darima no doole mon ponno gam couverture ko wiyete couverture sécurité sociale wonande ɓen ɓurɓe wonde miskineɓe e nder leydi hen balle kewɗe noon mbaɗama hen e saaha covid sappo e jeenayyi kene ɓuura 1 300 000 kene ɓuura 1300 kene ɓuura ujunere e temettati kone ɓuura ujunere temettati neɗɗo keeɓi ballal kene keeɓi ujunere temettati neɗɗo keeɓi ballal e saaha coronavirus ko ɓuura million ko ɓuura million e temettati ko ɓuuri million e temettati ujunere neɗɗo keeɓi ballal e saaha coronavirus kono kene ɓuura 2 milliards taw ko France kaw ko Uguyen 2 milliards Uguye feccama e ɓen miskineɓe e programme mo mbiyeten tag fuula kadi woni kadi woodi waɗanaɓe ko wiyete assurance maladie hana mbawa hebde safruji men hano hannirta ni taw ko ɓurɓe wonde miskineɓe e nder ɓurɓe wonde miskineɓe e nder leydi he kene wona temedde jeegom ujunere famille mbawi waɗanede ko wiyete assurance maladie ɓoyata kadi woni tigui ko wiyete jonde de concertation nationale woni jonde kaldigal tawa kadi ko jonde nde alda e leñamagu alda e faltore alda e ɗawde dendagal ɓesguji ɗi kala nodda e nden jonde tawa kadi caɗele ɓesgu mum kala moni foof haala caɗele gonɗe e nder ɓerde mum tawa alda e faltore woni sans tabou ma jooɗo e nder leydi he cher compatriote woni ɓesgu leydam hanki mi waɗino e mon yakare mawde no fewi yakare nde kadi on bonnani ha joni kadi mbaɗa jokki mbaɗa hestitinde nde ɗon yakare fawde e moɗon mboɗen liggoɗen leydi men ƴelliten leydi men wona leydi démocratie leydi men wona leydi wona liberté wona leydi ƴellitini leydi dignité gurdam juɗɗam yo wone moon vive la Mauritanie libre vive la Mauritanie sûre et prospère yo Allah yo ndenka Allah e gurdam juɗɗam yo wone moon onon ɓesgu leydam ko ɗum ɗo wonno jubbande seeɗa e discours Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi discours makko à la nation mo waɗi jamma hanki faade ɓesgu leydi he ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar koye on fannu keddoɗen état major général des armées mo leydi Mauritanie ɓe juɓɓini jamma seta hanki o ko militaire uji keewi wiide ñalawma jamma ko keewi ko keewi wiide militaire uji leydi keewi wiide retraite au flambeau woni ko mbiyeten jamma flambeau ɗum noon ɓe koliri tigui ɗum waɗama ñalawma jamma hanki o e nder Nouakchott ko bataillon noon de service e wondude e bataillon de service wonnoɓe en service wondude e ɓen wuttoɓe fonfaruji kañumen juɓɓini oɗon jamma flambeau ɓe juɓɓi ɗum hano hannirta ni hollirama tigui ɓe puɗɗori ɓe ummori ko état major général des armées ɓe ndewi to lawol avenue Gamal Abdel Nasser ɓe jaɓani présidence de la République ɓe deftoyi to wiyete banque centrale de Mauritanie ɓe tindi assemblée nationale ɓe birti garde nationale ɓe birti état major garde nationale ɓe paati état major général des armées ɓe natiri damal hirnague ngal dendagal noon nokkuji to ɓe birti kala holɓe ɗina nokkuji yahanaɓe kala mbawi dartade yebde golle joɗɗe ɗe ɓe gone wadde kamɓe militaire uji ha joni ko fannu keddoɗen FPC ko lamɗa dawrugol wiyete noon e gardugol
Moussa Samba Thiam ɓe mbaɗi kamɓene déclaration maɓɓe ko déclaration de presse aseta hanki nogas jeeɗiɗi e lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goho ɓe kolliri noon wonde nogas jeetati novembre natti wonde ñalawma fête national leydi Mauritanie ɗum wonti ñalawma ɗum natti wonde ɗum natti ñande ñalawma belamma ko guila ñande nogas jeetati lewru novembre hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi guila nden kay wonti ko ñalawma deyi wonti ko ñalawma sunare wonande dendagal ɓaleɓe leydi Mauritanie kala saabu ko on ñalawma nogas jeetati soldat nanggano mbaram tawa kadi ko mbaram mbaɗa e hen ɓoggi kabɓa e dande mumen beltina taw ko militaire uji hono mumen ɓeɓe gollotono jobinoɗe mbaɗnoɗe en golle kamtoriɗe no fewi e saaha laamu Mawya Sidi Ahmed Wula Taya guila nden noon kala nogas jeetati lewru novembre ko ñalawma sunare wonande ɓesgu leydi Mauritanie kala ha tengti e ɓaleɓe gam siftorde e miijade noon ɓena waranoɓe FPC ina ñaagui ene ñaagui kala jiɗɗo gotago leydi ndi e kala ganduɗo ko fate haqqe droit de l'homme woni haqqe innama ade yo tinno yo siftora on ñalawma yo siftora ɓena waranoɓe tawa ala ko mbarda so wona ŋañŋañalde wardede kadi so wona leñamagu FPC noon ine namdi damu leydi Mauritanie e nguɗo laamu e oɗo saaha joni yiwiɓe kay dari ko potala nde mbawat tigui uddidde ona dossier ha dossier o wawa gasde hano hannirta ni eɓe namdi kadi dendagal kedde goskiji ɓeɗon waranoɓe kala nde goskiji kedde goskiji ɗi dokkitte koreji jomumen hano hannirta ni noon ko communiqué mo catala taw ko cellule communication landa wiyete ka FPC wadno e nder nokshota ñande jamma nogas ñalawma nogas jeeɗiɗi woni ñalawma hanki o 2021 ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen to ɓuuro Tigginte to Kigginte noon ko gendarmerie falde Tigginte kañum tigui e tawatede nder région de Trarza ko kamɓe teeɓi ñalawma hanki o werla goto ene rimdi faux médicament woni médicament ji ɗi moƴƴani ɓe kolliri noon ɗina médicament ji tindi noon tikkoy koto nokshota jooma médicament ji ɗi noon e oto dimdanoɗo médicament e médicament ji ɗi kala e oɗo saaha joni ene tawe juude gendarmerie mo Tigginte diskoji losgoji nana jokka e majjim ko adi kayim keɓe mbatte ma watte e juude justice halfinaɓe ko fate justice leydi ndi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen to leydi Mauritanie jagorgal kalfinare ko fate cellal adi e gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui ñalawma hanki o ko ujunere temedde jeetati capanɗe jeetati e yimɓe nayo kolkisa e nder holkiso he noon capanɗe jeetato tawama e jaati ko fiɗaɓe Covid 19 e nder ɓe cellanoɓe capanɗe jeegomo e nayo kefti cellal mumen yimɓe ɗiɗo kawre ladian teska noon e oɗo saaha joni mborosa Covid 19 ene ɓuuri ƴellitade e nder leydi Mauritanie ha joni kabaruji men e ɗemgal pular kabaruji men e ɗemgal pular sen umima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal ade kañume gollidiɓe mum ɓe mbaɗino ɓe kewatde kala subaka so huccidde ɓesgu leydi ndi andinde ɗumen bulletin de santé mborosa coronavirus o to yarata e nder leydi he ɓe kolliri noon e nder waktuji nogas nayi cakkitiɗi ɗi e nder waktuji nogas nayi cakkitiɗi ɗi ko ujunere temedere capanɗe jeenayo yimɓe joyo kolkisa e nder holkiso he noon yimɓe nayo tawama e jaati ko fiɗaɓe Covid 19 e nder ɓe cellanoɓe tato kefti cellal mumen ɗiɗon tampi sanne ma balliteɗo banggue fofango hay neɗɗo goto noon ala mo rafi o yooɓi tugui hanki faade ñalawma hande o leydi Sénégal ene yaara oɗo saaha joni capanɗe jeeɗiɗi tati ujunere temedde jeenayo capanɗe jeetato e yimɓe joyo winditiɓe e doggol corona hen capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi ujunere e capanɗe jeetato e jeeɗiɗo keftino cellal mumen hano hannirta ni ujunere temedde jeetati capanɗe joyo ujunere temedde jeetati e capanɗe jeetati e joyi ko ɗum woni hawriɓe aladial tuggi ko rafi wonade leydi ndi faade ñalawma hande e oɗo saaha joni ko sappo e ɗiɗo neɗɗo keddiɓe juuɗe safroɓe tinaɓe wonduɓe rafi o tigui ko e nder jokli leydi he kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Djibrila Ngom ko gonnoɗo mandataire coalition yewni askami e nder falde Matam ko kanko jamfiɓe noon kanko jamfi catala bitegal biyetegal yewni askani wi e nder Matam o dogui noon o dogde récépissé ji mabɓe e kayitaji mabɓe original uji kala hollirama noon o bismi Macky Sall hoorejo leydi ndi bismimomo joddimo e makko audience e nder palais présidentiel to yimɓe hewɓe noon taw ko yimɓe dawrugol guila yimɓe jeeyaɓe catal yewni askani wi ha e jeeyaɓe landa laamu kam APR kamɓe kala noon ɓe kolliri hen mette mabɓe no fewi ɓe jonnani ɗum hay cetta kuntal ha tengti noon e sukaɓe ko jeeyaɓe
jaabe landa ka woni witeɓe kojera national ɓe kolliri tigui moni manan kala ɓe kolliri ɗeɗo gueɗe ko gueɗe kamtorinde no fewi de Macky Sall heewi wadde kala saaha saabu ɓe kolliri yimɓe hewɓe jeeyaɓe landa APR taw ko tiyaɓe landa ka guila puɗɗo fuɗi e oɗo saaha joni nana ɗabba e kala saaha audience yidde joddade hoorejo leydi ndi ene donki kono eɓe teski wonande kanko Macky Sall kala jamfiɗo landa mum walla jaltuɗo landa muɗum taw to yima o heewi ko bismade ɗum to palais présidentiel to ɗum noon ko hunde nde fotani wonde ɓe kolliri hen mette mabɓe no fewi oɗon waɗi ɗum noon Djibrila ko ɗo biteɗo Djibrila Ngom noon e oɗo saaha joni hollirama tigui kanko Ousmane Sonko ɓe kolliri kanko noon ko neɗɗo ɓattinoɗo Ousmane Sonko ɗum ɓe kolliri noon kamɓe kojeyere wonde gueɗe baɗi ni noon ma tengtino ko wiyete kay wonde Macky Sall kala neɗɗo teskade ko kabdiɗo Ousmane Sonko omo heewi ɓattikinade ɗum o yiiɗa wadde ɗum sehila ɗum noon ko gueɗe bonnoje dawrugol e nder leydi he ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni koye on fannu keddoɗen caggal kayde e Macky Sall bismino kanko biteɗo Djibril Ngom jamfinoɗo cettala yewni eskemi to Matam Ousmane Sonko noon o holliri hen mette mum no fewi holliri kadi wonde koɓe portoɓe plainte wonande on Djibril Ngom dogduɗo e liste uji mabɓe e nder fande Matam kanko Ousmane Sonko waɗi nden haalande ko ñalawma aseta hanki to tiva wona e nder saaha kay moɓe gonno e cérémonie taw ko cérémonie investiture wonande kay on ɗaminiɗo joɗanade cettala yewni eskani gemmanade ceene yewni eskami e nder fande mbuuka Ousmane Sonko noon yonnani haydara ko Macky Sall bismimo to palais présidentiel to o holliri kadi oɗo biteɗo Djibril Ngom golle waɗi ɗe oɗo saaha joni hay diga ala ko jaari e nder leydi he ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar aseta hanki o wonno ñalawma élevage woni negol jawdi e nder leydi Sénégal aynaɓe hewɓe noon ha joni enen jokki wayde wonande kay e kala saaha jabeji men jawdi men nayyi men e beyi men e baali men kala nen gujji en e kala saaha e nder leydi he jaaha yeetuye banggueji goɗɗi ɓe gullitima ɗum noon yeeso Macky Sall horejo leydi ndi garnoɗo tawtorede oɗon ñalawma taw ko ñalawma élevage e nder leydi he Macky Sall noon holliri tigui wonde nani bojji mabɓe nani wuulago makko waɗi eram kañumne faade dendagal ɓen halfinaɓe ñawoje e ɓen kadi ardiɓe sembeji leydi ndi ha tengti noon e général Moussa Fall mawɗo gendarmerie leydi ndi e mawɗo police kala o waɗi erago faade mabɓe ne dartono dole mabɓe ponno ha ɗiɗo guykaji dabeji dokka ha laaɓa e nder leydi he ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen yen ha to Touba ceernajo goto joguiɗo toon duɗal jangguina sukaɓe woni daara e nder wuuro Touba e oɗo saaha joni wiyama teɓ tawa kadi o teeɓa ko nder bamule caggal kayde o arno yidde wirnude almuɓe makko ɗiɗo maynoɓe jamma goto walla ñalawma goto tawa hay goto anda ko yooɓi pittali men o heɓani kayita docteur o heɓani haydara ko ɗon tigui heɓani yamirore laamu ko ɗon o yinno wirnude kono almudona ɗiɗon ɓen noon renoɓe guenar kañum tigui haalande police nde police ari noon ɓe teeɓimo kanko ceernajo e oɗo saaha joni omo tawe juuɗe daddiɓe e mbadi garde à vue goskiji almuɓe ɗiɗo ɓe noon suko tukaɓe tokosɓe e oɗo saaha joni tawe tigui e juuɗe laamu eɓe paadi wadde hen autopsie beele ɓe ganda tigui holko yooɓi pittali mabɓe eɗen mbiya tan yo yimɓeɓe tinno kala nokkuji to gonɗen hay sino neɗɗo maayi hay soko mayde naturel ko adi ko jomum ne wirnoye yo docteur ara ha jima hen waɗa kayita muɗum ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar so ɗum wima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaden cuumu ladde hulɓinigo waɗi tigui woni fede brousse waɗi e nder commune urbaine mo ñorodi Sahel guila ñande alarba ɓennuɗo hollirama ɗon chef cantonnement taw ko eaux et forêt ñoro o holliri cuumu ngu noon saabi cuumu ngu noon ko agence de domaine yimɓe agent ji ko doggoto liggotoɓe e domaine e cadence e saaha garno tigui wadde ko wiyete morcellement terrain goto tawateɗo e des postes des postes de péage ko ɗum saabi cuumu ngu ko radio ji privé noon waɗi erago mumen e wuulago faade dendagal ɓesguji leyɗe guure ɗe kala ko ɓen ɗina communiqué noon wawi nanede ha ɓesguji leyɗe guure mbawi notitade ñippi cuumu ngu hano hannit nin ko wayno ɓeena sagataɓe jeeyaɓe to awoyni e jeeyaɓe to Gurela Bachirou e to ha to wuuro witego jamma weeli rangaɓe ha to wiyete Lumbu Gana e ɓe noon kala kañumen mbawi notitade hen mbawi ñippude cuumu ngu hano hannit nin kamɓe ardiɓe eaux et forêt noon ɓe kolliri ha e oɗo saaha joni ɓe cuwata o andude holno cuumu ngu hono foti hectare aji cuumi hen Allah e maggu hewde ha joni ko leydi Mali keddoɗen ñande altine nogas ɗiɗi lewru novembre hitande
ujunnaji e nogas go gonnen ɗum huissier du commissariat de justice yino wadde ko wiyete saisi wadde fawde jungo mum e lana ndiwa kaka hinde ayre nofarta ko era Côte d'Ivoire ji ɗum juurinoka e to boowal laaɗe diwoje ngala Modibo Keita Bamako Sénou laamu Mali noon waɗi communiqué mum ko fate on fannu ɓe koliri tigui ɓe tinani ɓe tintinaka ona affaire kodi caggal ne waɗi dille nden ko nden tigui ɓe nani nde ɓe nani dille nde noon ko ɗon tigui ɓe jamiri ɓe kadi huissier o nde dartinta lana ka nde woppata affaire nde ha laaɓam caggal ɗum noon ɓe dokki ko ministre de la justice mo leydi Mali yamiri tigui nde loskoji jaaƴi undite hen ha laamu ngu anda tigui holko affaire nde woni alhaali o holno ardi e nder communiqué noon kamɓe gouvernement mo leydi Mali ɓe mbaɗi gouvernement mo leydi Mali noon ene yafno wonande laamu leydi Côte d'Ivoire e ɗeɗon caɗele keɓade hen ko communiqué noon mo gouvernement leydi Mali waɗi ñande nogas jeegom lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goho ha joni ko leydi Mali keddoɗen Mohamed Bazoum ko hoorejo leydi Niger o holliri tigui nder haalande makko wonde kaye e oɗo saaha joni omo yendana o winirna ko maayo kala nde dadiɓe leydi France ɓe hinde Barkhane kala nde jalti ha laaɓi e nder falde gawo ko kawo lomtoto ɗon kawo ɗon woni tigui ko bone bonɗo lomtoto ɗon saabu kay o holliri omo andi kadi omo andi gawonaɓe kadi ɓuurimo andude ko andi ko wonde koninkoɓe leydi Mali mbawa darade darde koninkoɓe leydi France daari e oɗo saaha joni haɓade pelle ceɓɓitiɗe tawateɗe e nder falde gawo ha joni kabaruji men demgal Pulaar so wimato gawo paɗen koto Niger convoi militaire uji français naɓe bolokinoɓe ko juuti kene wona balɗe e nder leydi Burkina Faso ɓe keeɓino fartaŋe kay yaltude leydi ndi ɓe jaabinino to leydi Niger aseeda hanki o noon aseeda hanki kikiɗe kay nde ɓe gaari ha e nder Niger to wuuro wittego Tera kikiɗe kirɗo ko ɗon tigui ɓe jiiɗi walde ɗon nde ɓe mbaɗi ɗo noon ko sagataɓe wuuro ngo kañumen tigui kañumenne koddiɗo metti mumen hono ko Burkina Faso naɓe mbanno ko hollude kañumenne metti mumen e oɗon convoi ɓe jiiɗi hadde convoi ɓennude feccidde ɗon e wuuro ngo ɗum saabima noon ko ɗon koninkoɓe leydi Niger e koninkoɓe leydi France kala gone aynare mabɓe piyande taw ko piyande ne pella dow ene pella e saraji ko wiyete tirde de sommation yidde hollide hulɓindeɓe hollirama noon e nder gara min gara o sagataɓe nayo mbasi hen pittali mumen nder seppoɓe he fodde sappo e jeetoto barmi hen e nder ɓen barmuɓe hen nayo no tampi sanne ɓenninama to ñaame lamorgo leydi ndi ko hono état major général mo leydi France jaɓani haydara haalde ko fate bilan mayɓe hen gañiɓe hen kono ɓe kolliri kam koninkoɓe mabɓe kamɓe leydi France hay goto ala gañiɗo hen convoi noon yettino tigui Tera ko aljuma hanki o kikiɗe kiɗo mbiɗen ɓe mbali ɗon toɓe pano noon ko ñaame lamorgo leydi ndi ene tawe temeɗe ɗiɗi kilométre hakkude mum ngo no wuuro witego Tera hollirama noon kamɓe yimɓe waɗɗoɓe seppogo to leydi Côte d'Ivoire ha to leydi Niger kala ɓe kolliri e oɗo saaha joni ɓe tuumi ɗiɗon convoi taw ko autoji militaire uji ɗi leydi France jolni ko armuji e kabbirɗe tawa ɗin armuji ɗen kabbirɗe ɓe jiiɗi hokkude ko pelle seɓɓitiɓe tawateɓe e nder falde Sahel ha joni kabaruji men demgal Pulaar senomima to leydi Niger ko to leydi Soudan paɗen to leydi Soudan noon tekkere ne surka oɗo saaha kala hakkude Soudan e leydi Éthiopie ha tengti noon e kerol hakkude leydi ɗe ɗiɗi e nokku moɓe poɗodirta ɗiɗo duuɓi kala e nokku e nder région biteɗo Al-Fassaqa hollirama noon aseta hanki o laamu leydi Soudan holliri tigui wonde dadiɓe e milice leydi Éthiopie mbawi tigui wonde jango mumen e weddade bomboje nder nden falde waɗi yimɓe hewɓe wasɓe hen pittali men waɗi kadi hewɓe gañiɓe hen taw ko wonnoɓe e coñal e nder guese mumen koto leydi Inde uddirtena kabaruji men haalaɓa to leydi Inde noon sagata biteɗo Sirika Kumara ko sagata gorko goto moto ferino e dow lawol o ronna tigui o nawa to hôpital do yetti to hôpital noon e docteur eɓe jiime makko mbaɗi tigui korto ha tambi kolir tigui wonde o fofata o dillata o dalata kolliri ko jaltude aduna ko ɗon tigui ɓe mbawi ƴettude goski makko ɓe mbaɗimo nder morgo ɓe udditi chambre froide uji ɓe mbaɗi e nder chambre froide ɗum wanno ko ñande sappo e jeetati lewru novembre gonɗen ndu sanga 3h du matin fodde waktuji jeeɗiɗi noon omo udda e nder nduɗon chambre froide ko janggo subaka muɗum caggal kay nde police scientifique wondude e koreji makko garno wadde constat ɓandu ɗum ko ɗon tigui ɓandi ko debbo teski omo dilla ko ɗon wulli wi omo wuuri o mayani ko ɗon tigui ɓe teski omo heddidi e wonki makko ɓe dontidi tigui ɓe neyimo to hôpital juuɗe safroɓe hono docteur hôpital o noon holiri tigui wonde ɗum ɗo ko kawis Allah woni ko wiyete kawis Allah noon woni ko wiyete ko miracle ɗum ko kawis Allah hay goto wawa expliquede ɗum e oɗo saaha joni noon hollirama loskoji jaaji mbaɗama hen beele ne ande kay holko saabi ɓeɗon docteur eɓe ne mbaɗa erreur wiide oɗo ko mayɗo
ha kene mofte e nder morgo tawa ene wondi e wonki muma musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi cera ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e demgal pular ɗo e haalirde nde ko musidɗo moon sehil moon haali Abouba ñalawma janggo ma en ketto musidɗo men sehil men Sar Abdoulaye Sarr ketki malaki jaam Allah jogom jogo on